Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar andiraɗo be fasaha. Inchallah en gardi be video kesol dow ko larani WhatsApp. Yake fere yiyan goɗɗo ɗo jeni profil mako a yiya on fana dessin anime ni a yiya be wakkude ni haɗo be saje be gashin baki, amma bo ɗum nana ɗum goɗɗo directly e bo nana ɗum photo hunde fere o yata o télécharge o waɗa, nana bo ɗum photo goɗɗo o larata o waɗa ɗum ɓeɗo créa ɗo man ɗo gal WhatsApp on. Ɗum ɓeɗo ƴamtam ni ɓe waɗata ɓe keɓa ɗo majum. Ɓe yiɗa ɓe jeɗina photo maɓɓe ha profil e nonnon ɓe giɗa ɓe jeɗina photo goɗɗo fere ha profil, ɓe giɗa bo e ko ha photo hunde fere ɓe jeɗina ha profil maɓɓe. Ɓe yiɗi kamɓe ɓe créa je maɓɓe dede banen timminga. To kadi bandiraɓe maddani on lawol ne gaɗata en créa ɗo man heji WhatsApp, ko moye jo créa je muɗum o mara fayda jeyngo photo maɗa ha profil maɗa ha a yata hosa hunde fere a jeyna ha profil. To a yiɗa jeɗingo hunde fere ha profil a yiɗa jeyngo photo ma bo a yahan a créa ɗo majum be hoore haɗo. Ɓeɗo mbiya ɗum noy avatar. Mi tammi ɓurna nasto WhatsApp pat to nasti yan haɗo waɗi avatar. To kadi mi hollan on no gaɗata on créa profil moɗon be hoorenel moɗon je moɗon on créa a lara bo ɗum ɗo wodi bana je am a yiyata ha sera ɗo. Mi tammi on gi. To kadi ngam majum en nasta nder video majum bana ni, amma ide ko en nasta nder video man banda miɗon mari haaje hedi jungo a nyamo ɗon a yaha yan ɗo waɗi s abone mana zabone a hosa abona. Ta ido ton ni shikenan a abon waddante toɓɓere woore sai ina ɗo toɓɓeran ko gartan kon toɓɓe sai ina dow je ɓaleyel ɗo banda. Ngam majum ɗo on hollata aboni ha chaîne je Fasaha TV. Kala nde ngadi video para latoto an on arandejo ha larugo video ji Fasaha TV. En nasta nder video bani like, sharing, on partage ana sobiraɓe moɗon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi. Alhamdulillah mo monon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar. Inchallah en wardi be video kesol e mana WhatsApp avatar irum ɗuɗɓe ayyan masala en nasta nder WhatsApp meɗen banani ayyan yake fere goɗɗo ɗo jeɗi profil mako na ɗum kanko masalan da bana profil ɗo nasta en dara ayyan goɗɗo yiya tawan goɗɗo fere o yiɗa o jeɗina profil hoore mako, ma bo yiɗa o hosa photo goɗɗo fere o jeɗina ha profil mako, ma bo hosa hunde fere o jeɗina ha photo mako, o yiɗo créa o heɓa goɗɗo on je ɗum banani o jeɗina ha profil mako. Ɗuɗɓe ɗo ƴamtam ne on ɗo man ɗo ɗum ɗo waɗoro. To ɗo man ɗo a waɗan ɗum gal WhatsApp maɗa bandam. Ngam majum tokkam nder video ɗo a yaha lara ni a waɗata créa avatar je WhatsApp maɗa, mana profile je WhatsApp maɗa lato na ɗum photo maɗa na ɗum photo ko moyjo, ɗum hunde on je a créi gal téléphone maɗa. Tokkam nder video ɗo bandam iga fuɗɗam aragare. Amma hidde koye nani hollane gaddan créa WhatsApp avatar miɗon mari haaje Ousseni a habda a abona ha chaîne je Fasaha TV. ɓawata a aboni a ɓiɗɗana en like a partage na sobiraɓe maɗa video majum. En nasta nder video majum. Ta wari nder WhatsApp maɗa bana ni a yiyan ha jungoma nyamo haɗɗo nda jiɗi tati ha mi memata ɗo. Ta mewi jiɗi tati man ɗo a yiyan ha les haɗo waɗi paramétre mana setting. Ta nasti ha setting a yiyan nda avatar, himɓe fere bo wiya avatar nda ɗum ɗo haɗɗo. Create edit profile photo, mana a créa a wo'ina profil photo. Nasta ta nasti ha ton nda ɗo goɗɗo on je mi créi no keñam. Ta nasti ni waddante bana ni, to waddanima bana ni foti a wara nasta haɗɗo ha bindirgol no. Ta nasti ha ton waɗante recherche bana ni. Fere bo ta nasti premier ta nasti ha ton direct nastante pellel recherche bana ni. Ta nasti to debbo ma nda je debbo on je warto debbo, to gorko bo nda ɗum a tefa je fuɗɗan mara en hosa bana wigo oɗo ko bo oɗo en hosa gorko. To ta hosi a waran a yiya nda haɗɗo ɗo pellel gasa on nda ɗum ɗo man ɗo a wara foti a sanjana mo timoli mako
nda gasaji timolen hosi jedo awara nasta ha do bo dede gasa baydi gite mako ko bonya wakkude mako nay hado wala wakkude tanda en wata namo wakkude onji dan karta wakkude nda wakkude jende bo nda wakkude jende bo nda do bo gashin baki a hosa je fotani mara min hosi jedo en yaha yeso ara hosa do asuba dede min gidda bandu mako wona o cewdo na ko bo tekuru o wodi redu na ko wala redu nda ngaron kindewa mi kam hosa cewdo do atefa hosa je fotani mara nen awara haddo ba subana mo hore irum hore banni ayidina ko irada hore banni ko bo irada hore banni ko bo banni asuba jayri min kandam subi no se ay hayeso kan haddo bo awara afona wondo bo dede hunduko mako an hosa hunduko kodo haddo bo ay hayeso afona dede no wodirante ta timmini daydi foti ara yeso ko be budon to andi yeso no budon ne abo ina kandam hosiro nda madi kungel ni tobbel haddo hakkude mako timini wadugo setugo ko aydi ndar dum do dudi a wala parametre ko aydi pata parametre ma dem holli mana lawal ne watta wo ina profil mana na dum hore mada amma la to dum an create kana to no fu kujeji ma suba tam subi kite mako min bonata asuba kine mako asuba kan ta phone yeso mako asuba linki hanki balinki nara hay ngatana mo linki nda panadero de bodi ko bodero to haddo wara subana ma wada no finere ko ayidi nda matana mo metal do badi nda to tinni wara tayden wana mo pinekule daro legide ndam luwana o daro legide baleje onda no yesi ko foti alwana mo kuje hakkini ni an kam kuje robe on haddo bo foti ay wonna kuje hanoppi mako no kuje robe haddo bo piro foti a hosa watan orenen mara bluetooth dami do e bluetooth yero ka timmi sawara iya haddo haje dodo ka ini hatonni shikenan a wadi saving mana a create da tayra wara create e profile fayda jena mona profile mana ta ini nata timini no modify ko ni aranda haddo create profile photo mana wada a create profile photo mara ina hatto ayri wara delete abata fayda e fasa ha wada haddo nda nayi no wurtori haddo bo ni no wurtori haddo bo nayi no wurtori haddo bo nayi no wurtori an on subata de tene wodante kan dam subi kedon wona ayna sanje ko woni bawa mako wona bule ko wona verde ko wona ban dodo ko bo wona bana do si awara wada tika do mana timini ke uko kenan ni do jodake ha profile mana da to nasi profile amni on yenda dum do kan on ha profile am amma mi kan mi sanje na wasa ko tele to do on lawo no to wara kriya abata ha telephone mara abata tan abata on hositira dum be mana mo fere lawol do on mi dim hollon bandirabe ngam dimbe dubbere internet wala tay kriya dum majum mi accu mara video majum hande Allah mi holliri wadi video majum Allah ni en naftoro be video tay kike abon bo ha chaîne FASAHA TV on bidana chaîne majum like on partage na sobira on video majum ngam kambe heba be na video be video kien bedo mi ren assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh siwteje